daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Sofia, Sofia kalle. Bibino ya reno mi way kalle. Wal sudum ala mi nyame nan. Wana yika. Ay di falmo ko bongo mi ko do barangal ko ka kam doy galle he jam wala mi nana mi pare ma kono koy ma pare Fisa ono mayirɗa ɗum gara haɗo hay wiide maari ana jogi ɓernde de aɗa non wonani bismillah mina shaitan jim mi o waɗat ɗo yen jon jamma min est ce que noddata amadou ar leloɗo mi leloɗo yen ɗo ɗo warde sara de ya jarama jallo jarama no fewi weltima no fewi e moƴƴi amin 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 yer jab sarak mum yer jab sarak mum assalamu alaikum amadou Fatima fini ça va jam tan no ɓandu way Modou ça va Samri Modou ma kam aɗanima yettude Allah no fewi kabar Boukary Boukary kañum joni jahli kam joni min momi yejjidi ko goddimi kone kanko joni hakkilam fof ko makko ɗum no komi jiibla Amadou min ɗanta jamma mbaɗam ko futtinde guiɗa ha weeta no jamma on hanki jamma way o fudde tan o walla guilguiɗe o futtinma guiɗe o ɓurna gaɓuleje ɗe futtinma guiɗe o fistuma guiɗe tan Amadou balle kam so ballan kam mi hanguel komi debbo min goto wonɗo mi wawi yiide waɗa geste uji goɗi mbasa haalde balle kam e makko entré C'est bien. Ça va? Atseli. Atseli. Modum ni. Modum ni.
jam tan ne jeew min dal hanki mbiɗa hoyde koyɗol wona ko jibinami koye adunam barka jam jongoma koydum en arayam ne tawi mi wani to mbiɗa lawƴa gas juuɗe mum ko ɗe fof ne wonti ƴiijam o wi kam o waɗi ɓinguel Fatima ngel ha paari joni ko min o rewnata hen subhanallah ko mbiɗa ko ko ɗum de Inja Amadan batta ɗo Ibini misali yoya quoi. he muknam hunduko makko de he kan kalday mbatta nder suudam e Amadou ko mbatta nder suudam Amadou Ana droit ar salmin jom suudu mo sellani haɗa woni miñam. he Amadou joni lo woni hande suudam salminde dabbam o a wayru saka ɗum salmin ndi wayruɗa o onon gonta galle goto Amadou o toñam Min tawi an Bukare wari yimɓe an tawi ka ngaɗa yahal kumiɗa ana wari yimɓe wawi. Amadou Eh? a toñat kam nder suudam Amadou a toñat kam C'est pas arrivé là-bas, c'est pas arrivé là-bas. Amadou, faut pas dire. Vas-y, vas-y. Oh, qu'as-tu fait de toi-même? he waram haala de Mino Lida o hangam pari elle tan jiwa mbab bale o sellani o hangam ɓiɗɗe haram noon hanti o pari ɗum kalatnomi bone accu calaɗa a hangam ɗemɗe kewe mum non Bukari miñam hangama quoi billahi adunam boni wonde mingel ma e galle ha ɓoye hangue non fañma haalino mais cikkumi cahan mais gon kay Bukari kam ne hewno gacce hande ala gacce ne wiyam yaltu suudam vers 3 heures du matin wonno no kijitirim ni ñuƴƴim damal ngal tan taw mom jooɗi ɗon e escalier ko waɗade escalier ji joni kam la ilaha illallah Safia a sikkani no tampiniɗɗa jongoma ni ɗum tagi sa lelima jamma mbala hoydudema ha weeta ne jeew wona ɗum noon de te minen hasi kalko koyɗum mi yiira ɗum gitam Safia aɗa tampini jongoma mi sikki tan ko ɗum woni hakkille ma he sa lelima ɗum tan jeeta Hein? Faut faire doucement, y a quoi même? fati batta ko suuritam min mbeɗa andi kalanmi ko de Amadou say Amadou toñat kam Voilà. sa ɗo ngatta taw mbaɗi logodi nder suudami Amadou, ha ko Amadou, t'as vu non? lappuɗon Min, musu slap kaka. Aïe. T'as vu? T'as vu dans tes yeux, hein? T'as tout vu, non? On a mis Hani le Madimou Tchada, on a eu. Aïe, il tellement. mi yii kay Ah, maintenant, où est la solution? non ko gon kay kalɗa o kay ko hangam pari o kay mi anda fof no mbaɗante ɗum mais o kam pari sellatade ɗi cellata Ngo hal, Ka- ah, c'est là, ko hal. non ka ceerti mawɗo wonta sel mawɗo kala Wana hal, en kebal solution kay ƴeewen no mbaɗi mo kay nyaw nawe mo hôpital. Mais wiide kay o sellata kay ɗum ko wana hal. ƴeew solution an I ana waɗi wiide solution kam mawni. to dañami solution mi Ah, toi t'es grand frère, non? yo won mam frère an ana waɗi solution an ko wolko ittiɗa waɗi Ni mi noddi wa Côte d'Ivoire, mi noddi hay Maymunam haalni ɗum. Mbi Muna Diallo walla mo duwono kamɓe mbi hande suba ɓe mbaɗi kam ɓe mbaɗi salak. I affaire o ko ɓeydi mumtude. ɗum waɗi mbimami sellata reno woto warba billahi ayi oɗo sa renaki ɗum billahi o huttete galle o ƴakkuma Yo ñamam ko gorkam mi woppatamo ni. Jotta mi daramo ni omo mayri ɗo yesam. wallahi hekka gandon ko min woni min wona jeeye toon mi ko kayi mamiɗo soota ha jara joni kay jogue hakkillaji min mi jogo kayi inchallah wallahi ko ɗon nde wahmi no mi waɗa par fito mi humta hajuji am humande hanti jongo ɓayde kayɗi kayɗi ma woni koɗi nafimi eye so Allah jaaɓi hekka gandon hon woni Bukari hekka tan ganda toon hon woni Bukari noon tawde kayɗi jeeye toon kay cohren ha jara inchallah En na omo kay hôpital ƴeewen mi kebno solution mbiya ala solution ɗum ko haala. min ƴettoɗo Bukari maintenant hôpital waɗa Ayi. he watta ɗum de min haɗani ko woni hande goƴam heɓtude joom suudan mi wuura e jaam o bone mi guurmi yoni saka wattude hen ha gaga Goppirano mo miñi. ha An fiyano becce mbiya ko miñam. Joni o rafe mbiya ala oppamo ni. so sellide ko miñam kono kasara kaji kay wonta miñam o yeehi pari Inde sa wallani kam sa walli kam Andi o kalno hatta mami. min komi jeewo gorkam mi jotta mi dara gorkam ne hangue ɗo wiya mi jooɗo mi daram pourquoi Fatima ayi kangaɗo jogoto layset jogo laɓi jogo jaasi jogo meslal sa rena ko warma de wat beaucoup de attention rentude
billahi warit ha o mbeƴ ma meɗannoma gorko ma ulli kaaj a haɗa haala tan a deƴƴata Bukari miñam ha ngam quoi la ilaha illallah o Bukari gorko moƴƴo wonno ndeysan gillini kaaj ɗi o ha ngam cum wallahi ko jahmi ko woni koye hakkillam he so neɗɗo rena kimi ɗo hikka nder o galle won ɗon ɓurni dereji tan dereji riba neɗɗo rena kimi ɗo ha ƴettumi juuɗam ɗe e dolam ɗe ƴeewa deral mungal tan ha huccita am mi waɗa toon juuɗam ɗe colet mi harla mi aka ñetta heeñere nde jope ɗe endu mum surndu tekteki ɗi mi rentira fof waɗa kare weddo mbedda dawaɗi sénégal ñaama hakkare min de mbeɗa andi sinno ko min wonno mi waltata ɗo e oɗo galle an jongoma man ala neɗɗagal maɗo ala ndimako holko waɗata ɗo probléme aji mo dañi ɗo ɗoy fof ha junum jooɗi ɗo Sofia an ko mbinoɗa wona mbiɗa ko yidde accimo e galle he ko yidde makko oppima ɗo en min dal mi naji min oɗo no woyi wasde ndimago e ɓandu makko ni ne jaaki kam mbeɗa mi yaha less e jowtawi jewten Sofia wi ko hoydi jongo ma wi kañum mbari ɓi Fatima yo neɗɗo dañam reen tan yo neɗɗo dañ renademi tan kala pucciɗɗomi guete ha ƴettumi kadi dolam ɗe peɗelam ɗiɗiɗi mi waɗa guete ɗe lokñet mi akañitto pukko e lesdi fannata fana rewɗo yayam ha wallahi ko ɓe kulideydi eyo ko joni noon ko joni Allah addani feere moƴƴere wona ɓe jeeyi kam kayɗi mi soodat ha jara inchallah hekka gandata toon woni Bukari hekka wallahi ha yeesaka lawol moƴƴi Fatima non Fatima aɗa woɗɗoyi hen ko woni min jeew min famana haydara Bukari min hande ko golli ko nanni kam hande ko heddi seeɗa mi hange hen Bukari kono jooɗo no wiya lukkide guiteje ene lukkide ko woni reedu fof a paɗo joguino ɗum e leydi lukkide guite lukkide reedu wallahi mama jewɗo e balle mi ɗanta jammo sah Bukari ko hangade min haala mbaɗa wiya c'est quoi encore mama jeew mana yam ko nguulam ko less ko wala an a waɗa remake e Bukari haydara Bukari kangal a waɗa remake makko haydara Bukari hay jammo mi ɗanta wara ko haaldude woon makko eli kam ko jinneji naatde nder galle min kam suusani sa haalde sa somi haali tan ko bone wallahi wona caahan Bukari kam maɗo woyni mi famani de mi famani waka deggere mi famani Bukari de cikkan noon o waɗa tan koko wela Bukari kalɗo fof felmoto ɗum Bukari rokkani hay goto jam mbaɗon keddiɗo nani ma min e makko kay min ɓurtiɗi ɗon Bukari kay sa wi ni tan Bukari felɓoma rokkani hay goto jam e galle he hay to mi gonto mino wala mi yiyata sa mi nanta haydara mi yejjidi sa ko gonduɗum ko mballe kam o nawe to dara jam ɗo o waɗa visité o ndaare taw mo selli taw sellani ma yimɓe gonto mais to wonno oɗon sa mi wawa wuddude makko ni ɗe no hulɓini ha maayi nani ko noddi kam mbaɗi ko firminen doga mbiɗa yalla wala
je suuji ɗi gaddi mo hulle mama jew balleɗa e hollum mama jew taw aussi armi haalama noon Bukari kam biro no naata e geɗe Bukari kam ganda gurdam ma nane hakkude jungo ma jam allo Kisma woto salminam jimi ko andu holto gonɗa ni joni komi cohluɗom komi cohluɗo yiidam jimi ko kalna kam position ma mi arton holton to e jardin d'enfant ɗo ok d' accord mbeɗa somi ari ma andu Maman Dieu, moi aussi, je peux pas m'asseoir pour regarder comme ça mon mari est en train de mourir. yi aswa haali taw Mais mon putain, gol comme des mailles ni rek. Il y a une solution na yo mo dala jam pour battali. Na yo mo son be bala mo constater be yew so woni ko hakkilo ko dilli ko cuglengel ko luttude ko. Yimbe ganda. he min Sala kay wallan kam walla kam ma jew annen. Fatima mi ñaagima tan Mi hadde Amadou wi kam nena so mi jippi mo jonko Sofia Kadam. Il faut que anon si balla kam aussi, hein? Fatima mbiɗa yinma ha no feewi kono affaire Bukari kam yaltina men hami laaɓa cer mi ñaagima tan sabi Allah Ah, maman. Toi aussi, si je dépasse, tu veux que je n'ai qu'à donner deux aussi à Bukari, pourquoi? Mais dans le Bukari, moi, comme qui est-ce que gol kam so sellankal ko min darto en. So ballan kam wono ballo kam. mi ñaagima sabi Allah tan yaltinami geɗe Bukari tan ha laaɓa cer Mon Dieu, c'est bien, c'est bien. En tout cas, c'est bien. Mon Dieu. min kay geɗe Bukari yoɓe jaltinam hen ha mi laaɓa cer kay mbima mi ala min Bukari mi haaltami Sofia. Sofia, Bukari hangam de. Kadi wallahi Bukari hangam. Bukari joni wotti mo handude won mo hay jammo min danta baram futtinde gidi ha wet. Min nyaman ha yante yam. Man le kam mo hanginde kam min wora. Ha? Min kam handi ma dum gere nyanden. Fatima a haali kam nen hen mbiɗa Bukari hangam joni artitade ɓeydimo kaɓɓen mo hawtidnawo e hôpital E min ko dum jiri mo solution jiri ndaw mi hani Amadou wuccani. An sa wallan kam mi hanget mino. Min no sutto mi danta mi futtinde gidi ha wet mo haalde gestuji wayno kaddo jinneji ni. Man le kam moko. ah bon joni yo waɗa ko jimmi calme toi taari ko kangaɗo kaari gonga mi noddat gonɗo to e hôpital o ko tata am woni toon mi haalnamo ka Bukari o no yaari no haɓɓe o no e Min kay hôpital dara jabbul battaro ya parce que so woni e chaque jour naate nder ladde joni to paami. Ah Sofia nen kala hen ne. Ha? Ni kay goppitamo ni e mi ndar kam. artir hakkille ma mamin kaɓum hawtiɗo nawe hôpital Sinan way gañjo neɗɗo ɗo e galle kam mi ɓeyɗo tam. aɗa andi kay siran kangaɗe galle enenne koye men koye danger gonmen Ah so woni ko dañi ko kangal men kay ballen e makko ballen men ma haade Amadou huccani walla men. d' accord t'inquiète pas artir hakkille ma mani Min kay wa attidini hakkille mi ndara gol kam nen ma e mbiya mi attirina hakkille no gattirama hakkille am Sofia nen. moyno e hôpital inchallah wona yikiɗo leɗɗe ko putti
tottinta ɗe ɗo gita ɗa wayno kulɓinaɗa jamma ko aɗa holla ka kanga tawa hanga min ko ɓeɗo mbawɗa funtude ko min a wawa funtude mi taw gonɗa koye hangdikinade ma taw ɗo ɓurɗoma hangete an caga mawɗo an corboytoɗo mawɗo cem aɗa ko jim jatta waño yattu waño wiye kana wonde dawal jamal hollo ɗo kadi ma taw ɗo min ɓurma hangete laaɓi capanɗe jeeɗi nangu jungo ma salminango addani kam ɗo en aɗa ko jimmi andindem juutke e dam holgondo jongo ma Pourquoi cette question-là? Kisma, je te répète holgondo jongo ma Mais anda jongoma? la dernière fois mbiɗa namduma holgondo jongo ma mbimami Mais Sophia, calme-toi, mais Andam, je la connais pas. cikkannomi gorko fof an ɓuuri jogade fulla jogade fayida Bien sûr. a wona neɗɗo min noon mi yetti allah e nulaɗo muɗum no ittuma e lawolam ha laaɓi cer Lawol aljanna gaccuɗa. fou kisma holgondo jongo ma kadi Sophia, je connais pas jongoma ko jiɗɗa, mais Andam, je la connais pas. mbima a fenat timma min wima noon Mais Anne, un minimum de respect quand même. Depuis quand tu me parles comme ça? Déjà, Anne, tu me fouf yoni. Adenam comme jongoma, je sais pas quoi, mais je la connais pas, tu veux quoi là? Mais Andam. Tu me traites de menteur maintenant. prends vas-y holgondo jongo ma hein holgondo ɗon e vidéo wona an e jongo mo goni ɗon ɗam ɗo téléphone Ouais, Jim, calme-toi. aɗa ko jimmi andindem fadami haalam ma jimmi ko explique na kam holgondo jongo ma sa yiiɗi hakkude men waɗa jaam mbiɗa heeɗima de Sophia. Kala ko Allah tagi dow leydi jam hakkunde ma ɓurni. donc jimmi ko explique na kam jongo ma e gurdam mum hol kanko ɗum jimmi andude je te promets sa waɗi ɗum hakkude men ma jam woni ɗon je t'écoute Sérieusement. je suis sérieuse an keɗima Alors, Lulu, ça va? Anka, what's this? Ko ɗum woni? Min wiirmo ya hettumi. E joni arno batten. Bomi nelde joni numéro goto. Noddama. Sa pare makko no noddira kam. Lulu, an a riiɗi haalis de. An mba ɗum ko jame ma? Eyi fat joni arno batten. Bomi nelde hen feccere. Feccere keddiɗo somi ari mi jokkiti ɗum eyi moƴƴi on yiɗi haalis
Déjà, jongoma wona indi makko. O wiyete ko Mariama. Elle est capable de tout et n'importe quoi. Elle a fait 2 ans de prison. Oui, 2 ans. Wana mère nanimo ton. Mi andumo tigiri no ganirmi diidi cuudam de ni. Kala ko miijiɗa e bonande o waɗi ko dari ɗum. Ok joni jimmi ko andude holko woni relation ma an e jongoma ɗum jimmi andude. Haydara ala hakkude amen, y a rien entre moi et jongoma, y a rien, absolument rien. Déjà kaltama haal makko ko. Vas-y, dis-moi autre chose. Y a rien entre nous, y a rien. T'inquiète pas, y a rien. Min ko an woji wona jongoma. Wesh. Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles. Ni jeew ene peeji men woni Sofia ko woni ma explique andem ar jooɗ ar ni jeew nam ni jeew hande ko nanmi ko mi fadanduɓe gurdama oɗo moftuɗen ɗo henno ko bandi barowo yimɓe en ganda won woni halo i jongoma de ko prison wonno ha ari ɗo hen prison allah seedi ko jongoma waɗanno prison o ƴetti ko laaɓi o yuwi neɗɗo o yuwi ɗum ha ɗiɓi mayti o nanga wala hawla wala quwwata illa billah ande haalani jam te mi haalama gueɗel gotel o wona goto de ko ɓe groupe kamɓe dal groupe mabɓe o ɓe mbaɗata ko boni eɓene mbara yimɓe eɓene ɗeɗɗa yimɓe ko ɗum ɗon woni liggey mabɓe oɗo mo nanguɗen ɗo henno wona neɗɗo ko jasɗo Sofia o gila jiimimo e galle he cikkannomi ko neɗɗo moƴƴo kono yi ha ɓoye yaltini jikku makko te ko waɗɗo hen ko ndekete nane réseau sociaux ɗi partage a oɗo kisma o jasɗo so gullanema ko haalanta kam holgonɗo jongoma Sofia mbiɗa holon oɗon exam o wiyete ko kisma kisma oɗon badde rastaji ne jogui oto ko ɗum woni haydara Sofia ka gandu kisma wala ala mi andama wallahi mi andama horamde ko musar wallam tan sabi Allah horamde ko musar miya horamde no muusi la ilaha illallah muhammad rasul kisma la ilaha illallah Sofia horo andi kisma min de feeram boni Sofia en annudere kisma Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won
mbino dami won ko mbino dami won ko mbino dami mbida mi nawlirtake mi seretake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala